Gurel jibi jangoton walla oɗon jogui banque goɗɗo mana mo jangoyton jangal ko ɓokki sambu gurmo jangoton beele soɗon jaaha oɗon jangoy ene weeɓi walla ala somin jangoy weeɓani holko satti hen min gala laara to min jangar ɗo min nder koye ndiyam ɗoɗon koye ndiyam waɗi waw ndiyam waɗi min mbawa est ce que woni hen saahaji oɗon gara donkon taccude walla ne gara ɗon foto noon taccade walla waɗa saha oɗon gara ni tardon saabu manan laana ala waɗi sahaji min gara min mbasa dañde laana min totto waɗi sahaji min daña waɗi sahaji min gonɗo ha 11 heures ni hande holere gara ɗon ɗo nder ɗo guila 7 heures joni holko waɗi ɗon taccude min gala laana laana kayne ɗo malla walla laana ka woni ko arani laana ka woni ko iwano to banggue arde joni somi winoma manan kucciɗa koye président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye walla premier ministre chef de gouvernement Ousmane Sonko holko jiɗɗon yo état o wallu on min jiiɗi o walla min koye dispensaire l'école ndiyam e jama beele hande aɗa fiiɓi cikkuɗa ma on janggoye heure mo poɗɗon janggude walla so ndenaki kon tardoɓe hande komi tardo